haani biddo koti raw mum Allah garama ay fani mo joni be o hayfi dofto do do on o wakkeli gafri makko mo derno mbodi din mbodi din golli ambarki bagaji do foy prem do woni e village joni ko min noddi on noddir on ko wayna goba ngandi madamu wayna goba ngandi madamu yewti fayde ko jibina ato ro wi'e tun ko lewru mabbe jari joni haray faamike awa joni sagang no mi fala joni nabude mo leede portare ko tongo jibino joni mede yawde France to mi fala yo jibino sukran nani haray non ko beedi tata don ko yon wattan yile e mawbe ben ko babin ganni sikkon nani ko kambe mi woni attirude galle den kambe woni responsable galle den bawan yerko men ala do ko on nani kala ko be landi on ko yon wadan on fami de kala ko be wi on yo wawas ko mi yeti on nani ko wata mi ardei mi tawa do hala hara ko telimma yawre mabbe on nani dun non dépense mongo mi attiribe ko fala do wulande be be wadana yon on nani Ibrahima on fami maintenant donc arai ko dum min odderi patron mari ko beydana be beydi kambe dum patron ido ngandi no ngido nyawle la lewru woto gasi joni mo nyola si merti mi joni tete dum non nan na problème si mi wuti tum mi joni tete woni tum ko min non ko watta yile mobbe Ibrahima na oton no e disposition ma e mobbe a fami oh mi ala du dinde mi won yo wawas ko mi woni lanni Boki bayi na joni are mede yawde to en kidum da kin ko sur sa itali nan ka woni ga na ma me ngal mana nel do lan non jippu di porto be o so fa do do o sa la jare nan ba do to falla o nel de dan ko da sun do nan joni are mi lerum baba an wada e do nan yaw nan awo are mi hewti yandi babe watta no yile gal nan awo jamu awo nene akeng Thank you.
Oui. Nate. Ala ji on jaram. Wa ji mun ngankum kala. Oh. Yeah, no, no. Oh. Oh.